bay dundu do ender flor eh bismillah jonne kalna min ko indema ay e torema e sare ne jeerane gassa bismillah be nano ya video ji maadi sa yima ndedo dande welde bismillah kumpe odo ko woni fombo bismillah on tuma kadi atankere ko dum jogida inshallah hatta kada jundira numero ma manda tv ne do sarje be inshallah rabbi wasta ko do weli ko batta ko inshallah sere ma ka ni ya yima sede صلوا عليه وسلموا تسليما جل الذي باس الرسول رحيما صلوا عليه وسلموا تسليما جل الذي باس الرسول رحيما ليرد عنا في المئات جهيما وبنراج جنة ونعيما صلوا عليه وسلموا تسليما جل الذي باس الرسول رحيما هاس الرسول الله يندقو عن هوا أصدقو صدة الأمين بما روى صلوا عليه وسلموا تسليما جل الذي بعث الرسول رحيما صلوا على الهادي النبي المصطفى فالله قد صلى عليه قديما صلوا عليه وسلموا تسليما جل الذي بعث الرسول رحيما بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ko adi ko fogano min biremi ko Allah ji cerno malam balde jodi mi ko kolda Allah amin ya rabbal alamin jodi ko kolda karti inabi e sikilo o do ko sehlam imude jodde be cerno Abdul balde o jodi ko sar dulo insha Allah rabbi o arno ko ziar men garado me karo ziaro o do ko imude jodde de amawi cerno Musa Seydi buri ande cerno Sako Seydi tandira cerno Mamadou Ibrahim Zubairu so do badima cerno gano men beltima feewi en beltima television on feewi yo Allah beydo television feewi minen ko dum men burado fulado do ko hadi men yaadi dula goddo ko ko hamen kam e keddo ko fulado ga c'est en plus en jeyen yara sangara ko ma men keddo ga men keddo no nga sitte ngari taw men ga ono ka sitte ngonani men to si men jeyi men taw on ton hande minen gurnam amen na fogananta hore makko jangide qur'ana e mantugol nilaado Allah sallallahu alaihi wasallam dum ni gurame ko e dum men kajjoyi ko e dum men kibi kallaji amen di ko dum men goni kibi masgaji amen di men dogintari sabu Allah nilaado Allah sallallahu alaihi wasallam bi jaar mi termini de nangal musibe meden garno be gas yarom en garido hande sam sabali ko sare wadande barke sare gana jabanade du awu cermi cerno ama sabali en du animamo ya Allah ko e bo cellal e den nangal sehlama ko den nangal yibbe makko e so tayon dum gasi gano minen jaar ala minen jaar den nangal minen jaar albe kadna feewi minen kolda do nabi mi nani tan inshallah do ni mo telephone am ko 77 616 82 33 ko do won numéro kala jokkondirde groupe amé o minen min en do salaji insha Allah rabbi minen biire ko ansaru dini minen ko non groupe biire ko ansaru dini fi madihi nabi sallallahu alayhi wa sallam ansaru dini fi madihi nabi sallallahu alayhi wa sallam men goni ko kolda hede den nangal gan don minen nabe kaldo wayi wonde fof minen ja fata barikalla dum non men jari ala men jari on feewi minen do on television o yalla nab television o yeso e barkinaado Allah sallallahu alaihi wasallam non cheere Musa ko dum do bino bedden ko ngudi gananta hore ma hakkuneji meden e mabbe alhamdulillah joni hoko bawra wiide he cheerno Ahmad Sabali parce que minen men bawiide cheerno Ahmad Sabali ko yobbo jamadi mo tinima mo jarama mo wakilima mo sipirana ma din islam mo jangini mo wajima mo wadi hunde fofu den fosso sabu yide tabo din ene burto ko dum wala din islam dine ko ma wona dadini do wona haba keji munki ligan dine ko burande dine burdaake kanko non bo wurani dine de burdani dine de bo wurni dine ene feewi sam bo jangini bo wajima kala nado ciira am sabar kala gando ciira am andi gananta hore makko darnaade dine hono dine hono burdi ala kanko bo wurani dine ko bo wurnu dine de andi wodi wobbe ganata ben ko burde dine parce que ben ina julor dine de kanko no ala kanko ko mo wurdu dine de e mo jangini mo wajima mo de hunde dum en torom Allah yalla ko ne mo cellal e barkani Allah sallallahu alaihi wasallam